Omin ñaagi on wona bulali e lugali wona pobbali e kuldinali wona buubaji e doŋaji komin ñaagi on wona wallude min ottude umde soko peeje e miijoji kala kaajoriɗen monnen mo hoɗɗande fetto toon ceerno Murtul Jamma jenge kode nyari ndogu foini Subaka jango sentine jako kurame Jamma jenge kode nyari ndogu foini Subaka jango Tawde bani kamɓe jangi ɗen ɗuɓinen sappo e tati fade joni Pular tiiɗe on jarnon hunde fof no liggoyaji Europe mbayi musde ni ede Europe no yiɗɓe mbayi tan enen yigorinde ni gonɗi noon leñol wawa ɓamtade tawa janggani ɗemgal mum tawa nantaki ɓen nekkinal mon guɗi toon peng e cate ndaro ɗon kadi mbaɗon dosɗe tawtal janggoɓe Pular fulɓe windere teppine e leydi Faray konon tubakoɓe Farayse ɓe dardunoɗo e Afrique wuuro e wuuro ɓe dardi en duuɗe Farayse ɗemgal Farayse ngal no jangge ko ni mbatton e leydi Farayse wuuro e wuuro oɗon guddita pengde Pular hay tubakoɓe Farayse mbatte janggo tan ɗemgal ngal bandiraɓe inde Pular salmi e indi Pular yo jaam mon e yeeso mon e caggal mon e indi Pular yo Afrique enne no jaɓɓon golle mon ɗe mbaɗɗon ɗe ɗe mayata sabu ɓeeɗo sukaɓe toɓonɓe ɓe gattoɗe Afrique ɓe sukaɓe tokosɗene rewɓe e worɓe ɓe goni ronoɓe hankkadi Pular wuuri Pular mayata so lamɗo sukuñe mo ñamata so wona ɓale wiyeteɗo ma o Ulsidi Ahmed Taya o lamɗo sukuñe tafta parti biyeteɗo PRDS o PO ko parti RO ko riwoɓe DO ko dorjot SO ko sokoɓe yolla bonno parti wiyeɓe dorjoɓe sokoɓe o wi omo lokko Pular ma lokko ha darga daro o wonta eno lofto saabu Pular o wino lofa ɗum e Mauritanie wala lofto e Sénégal wino lofa ɗum Gambie lofto Mali no gas e bool leydi Afrique ɗemgal Pular ina layen hol cuusde wiide ina waɗa Pular ina waɗa Pular fof ma Allah war ɗum